بسم الله. ابن عاشر أبي كتاب أم القواعد ومن طبت عليه من الأقائد قال له دمل وجنجنت ما هن كوكويتي أم القواعد أم القواعد نون ونا نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم قواعد الإسلام بوجي خمسة شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ونا أم القواعد أو وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أولون كويتة أم القواعد إني جيجي كويتة كده أم السنن أم السنن والحديث عمر بن الخطاب وبيرا كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم حتى طلع علينا رجل أفامي بياد الثياب أن كان حسن الوجه أول حديث عنده من بيرتهم أم السنن أفامي كان يقول يمن سناجي أم القواعد أنكو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. قلنا له ونكو جنينتي أن ومن طوات عليه من الأقائد. إكو كدي كو تجي أن در مكو إتبنجي بيبلي تبنجي أهل السنة والجماعة إمام أشعري أبو الحسن الأشعري. أفان لون بينا كو شهادتنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. ويجب لله الوجود والقدم كذا البقاء والغنى المطلق أم وخلفه لخلقه بلا مثال ووهدة الذات ووصف والفعال وقدرة إرادة علم حياة سمع كلام بصر ذي واجبات وي يجب وجنجنت اندو كوكو وقي اما اندو في بند الله kale hin gotel ko wima ina waddi do ko ko hunde waddi de ma andudi dum heddo enen jeebadi en do wure e islam ha maya anda ko waddi ni dum mudum Allah e ko mi julda nan mu bo ko yalla yah ko jul te dum ko hunde waddi de andudi sabu Allah ko fa'alam annahu la ilaha illa Allah firti ko ila hatu jinaa e andede dum do non woni holdum man tawat sabi la ilaha illa la ilaha illa mun bitaw adan dum ba ko man tawata alihi min al aqaid e ko taggi eles la ilaha illallah muhammadur rasulullah yo e dedo nyaawoji waddi ina wadde neddo o ko adinde o mo juula taw andude holko wadde ni e makko ito allah holko wadde makko fibde sabu dum do ala lomtoro dum hen wana babam na andi dum tan yoni wana nenam na andi dum tan yoni wana cierna men na andi dum tan yoni ala ina wadde kala goto nde andude dum do di fibata dum bami dum wadi o wi yajibu lillahi alwujud walqitam ay ido henne di halatu do henne sifaji sappo etati ko ido henne ahlus sunnati wal jamaati gaddi ina waddi e kala julde de o fibana di Allah avami sayyid jami'atul azhar ko dum jangati don ko tunis ko dum dandangal madrasa ahlus sunnati wal jamaati mawdi pop to bangi ilmul aqaid ko ido sappo etati be badati be batte hen non jeedidi sa wadi sappo etati no foti wana nogas woni garojudi kono dinne e dinne natti do e der dido woni sampo e basar e qudratu e irada e kalam avan te kanji fof kadi di jigi dalil e defter Allah e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam dum wadi yajibu lillahi ina waddi de neddo o fibanta Allah al wujud goda e fibde Allah no wodi kay dum ko ina wadde neddo fo di fibata dum do avan Allah fama wonno dum do e jigi dalil do ay qur'an mo tindina Allah wi afillahi shakkun afillahi shakkun afami wala fami mena ina e Allah godal mumgal ina hen sikki na don sikki do godal Allah waddi dum do godal makko gal ko baddi gal afami wala do aya qur'an goddo wita halta anabu lahu samiyan ha ada andani Allah godal goddo goddo no Allah wodirini ala Allah goddo no wodino Allah ala waddi dum do eno ko tindinta tindinta ko godal Allah gal na waddi jiyaadu o fibde o anda tagara mo fibde non o fibadu o ando ko da andi mi fa alam annahu la ilaha illa allah andu wana ya wi wana qul la ilaha illa allah ala sari wi la ilaha illa allah anda hono woni bolu fu allah ko fa alam andu wadda anda hono dum wodi dum bani dum wadi yajibu lillahi alwujud ko non ne kadi wal qidam e gendu gol allah woni yendudo ko hunde ala do fuddi ala kadi do haabuji avani ala do fuddi dum do ne kadi ne waddi neddo wonde fibanta Allah tabaaraku ta'ala e gendugul mudum kaza ko nonne albaqa'u keddugul Allah saneni da idam do Allah wi huwal awwal huwal awwal kanko woni gadido gadugol makko gol ala do fuddi adandi an ada wayi adada sa wiama o do heccuma
fitu o adima adu kono gadugol makko gol ina wadi du fuddi kadi o adi tan ko an kono gadugol alla gol non basal meeda ataati afami keddugol alla gol na kadi gasoita baqa o woni idam o e baqa o alla wikadi bu wal akhir wa huwa wal awwal wal akhir no adori o ala du fuddurin ko non o woni do ha turayti kadi watande te taw kanko ala do haaji afami dum wadi wal ghinal mutlaq am e ngalu kadi bendi tingu ina huubani Allah tabaarak wa ta'ala dum woni ko defte gadi de jangento no afami de ghaniyun an nafsihi ghaniyun wanda inna Allah ghaniyun an nafsihi Allah ko jondini do ga hore mudum firti ko ngalu Allah ngu Allah ala ko hatu jinta ala fof ko Allah hatu jinta ha wi dum do mi ala dum bodo yewo ya dum e o ina wadde kala julde kadi fibande Allah ko jom ngalu te ngalu makko ngu ko bendi tingu dum wadi wal ghinal mutlaq e ngalu bendi tingu amma ina hubni ko nonne wo khulfuhu li khalqihi bila misal e luto dirgol Allah kadi etagore mum de ko alga e hono a wiata Allah ko do serde etagore de ala ada wa wi do non tagore de ko do serde Allah tagore de serde Allah ko tagore de ina nyama ina yar tagore de serde Allah ina nyawa ina ronka dum do Allah ronka ta e de daano Allah daano ta e de maya Allah maya ta ay do ko tagore de ko do Allah serde tagore de ala bu wadi wa khulfuhu e luto dirda Allah li khalqihi e tagore makko de koron bila misal bila misal allahi laysa kamithlihi shay'un afani kadi wawihta wa wahdatu adh-dhat e ngotam faagu Allah kadi e zati mudum zati Allah o dimma makko ala zati Allah o ala dimma mum ina wadde neddo di fibata wonde Allah ko kanyum tan woni goddo wadi allahi qul huwallahu ahad wi Allah ko kanyum tan woni goto e zati mudum afami kadi wa wasfu e sifa Allah kadi ala fof kifurido hono sifa makko o Allah kadi ala fof mo sifuri hono sifu mudum afani wadde ko goto e zati makko ko goto e sifa makko ina waddi ndi pibata dum do wal fi al ko goto kadi e golle makko afami ko goto e golle makko ko wadata ko o disnota ko hay goto ko wadata ko o disnota hay goto hawre welade neddo wadata hawre mettede neddo kango ko wadata ko ko bodo ala baado ni so wana am afami Allah fama dum wani wal fi al wa qudratu e hatta kadi wanda Allah kadi ko kattando afami innahu bi kulli innahu ala kulli shay'in qadir Allah e kala hunde dawa haaji ay qadirun ko kattando isinidu dum afani kanko kadi bawal makko ngal ronkere adaaki dum bawal Allah ngal ronkere adaaki dum adande ar wanda meeda wawru hude ciagal dum bawda wana de gonda cugulinde a wawa darati de gonda cugulinde a wawa yaati de gonda cugulinde a wawa haalde firti ay joni bawga ma kaado henne wasde wawde de ronkere de ina ajino dum kono Allah non bawga makko ka ronkere meeda dum adu te an toujours ko bawda yaade ko bawda haalde ko bawda nyamde ko fof ma ronkere kadi aroy wottal mudum bawka Allah ka non ronkere meeda adade dum ronkere kadi wonta arde cangal mudum wadi sifori ni tan ko ko Allah tabaaraku ta'ala dum wadi wa qudratun wani qadir ku qudratun hatta o ko sifa Allah afami ko non kadi iradatu e muyde iradatun ko muyde afami innahu idha arada shay'an yaqulu lahu ay ko idha arada shay'an ko so muyi huude ko den o wiyata ko dum fa yakun wadda Allah ina jigi ko wiyete irada mo ganduda ko irada mudum zati afami ngodo muygo kadi dum do kadi ko sifa Allah ina wadde neddo fibande dum Allah tabaaraku ta'ala ko non ne kadi ilmun ina wadani Allah kadi gandal Allah kadi gandi no bi kulli shay'in alim Allah kadi e kala hunde ko gandu hayatun e gurnam afani huwa al-hajj Allah la ilaha illa huwa al-hajj Allah woni gurdu ay gurnam makko dam mayde meeda me adade wurde meeda dum adade ha ciagal gurnam wana bi huma ba zal hayati illa mamat kon gurdam dam do wama ba zal hayati illa mamat wana ni ciagal may gurnam so wana may dum ko ko meedno wasde wonde ma wasde wurde kala ko meedno wasde wurde so wuri ma natoy wurde kon Allah wonno o meeda wasde wurde te gurnam makko dam da wana natoy wadde dum wari hayatun e gurnam samun Allah kadi ko nano afani nande Allah de non horwi Allah ina nana ina nangir neppi ala horwi Allah ina nana o nangir to ko neppi kala ko jida ko nanata goddum ko wayna tagor neddo nangir tan ko neppi kono mon goddum ko wodi ko nanata ko nangir tan neppi tenkere wana neppi nangir ala neppi afani tenkere wana gite yirata yirata ko
garaji didi jiran woni dow dow hore di ko dino Allah ta tankere so umtadi na waya tankere de no antentele wayetele ni sa iti tan o gasi ayeta image ita dar ay go jiraw gar won tankere ngongon dow ko non way Allah non ko o jiyowo ko nano ko nande makko de jowitaaki e noppi jiida makko de jowitaaki e gite avami kalamun Allah ko kalowo ko kalo kono kadi hala makko ga yumitaaki e wodde demgal hala makko ga yumitaaki e yaltude e hunu avami dum wadi basarun Allah kadi ko jiwo jiida makko de kato jinani e gite ay di diro sappo itaje wajibat di woni baddi ina wadde kala kindi faru ina wadde kala juldo andude diro sifaji sappo itaje ko di baddi ni di Allah tabaaraka wa ta'ala beida hen jeedi di holdum woni afami huwa alqadir afami do imurid e alim e hajju afami e samim e kalam e basir dido jeedi di mbatta e dido sappo e tati di ngona no gas do wodi ri wajibat di ngoni baddi di wa yastahilu diddu hadhihi sifat aladam alhuduth za lil haditha kadhal fana wal iftiqaru udah وأن يماثل ونفي الوحدة عجز كراهة وجهل وممات وصمم وبكم أمي سمات أوي ويستحيل إن جنب الله إن بينو جل أروان دتو كويته واجب العقل ورقة وطني إيه هقيل كواجب مستحيل جواز واجب مستحيل جواز جونو أيكو وطني كو to bangi Allah ko waddi e ma fi banda Allah o halani en heddi o halan ma holko harmi e ma fi bandi dum Allah ko harmi e ma fi bandi dum Allah wori wayastahilu ina jombi fi bande Allah diddu hadhihi sifat diddu hadhihi asifat dido sifaji diwa haddo wonde holko adino o yiko wayjebu lillahi ko alwujud wadde adamu o wiide Allah kay ko basa Allah wodani dum ina harme julo de fi bar dum do sa fibani Allah basal tan woni awoni awoni kefer wal yaad billah dum wari diddo hadi sifat holdu ay al adam sa wi Allah wodan tan dum ko keferaga wala al hudus wana yajibu lillahi al wujud wal idam wana ko idam adunoto jonon ak su idam hol ko wondu hudus danjere fuddi sa wi Allah wonde fuddi ko 1900 tel wala ko 1000 tel wala ko hitande tel dum nekani ko keferaga wannan za natude cagal de wonno e wodde taw godal mum ina jegiido fuddi bil hadisa dum goko fuddi goko dum woni ko wiite gasi woni adamu afami koko fuddi ko dum woni ko wiite hudus danene fuddi kara ko ni alfana wiide kadi Allah ina gasa wonde Allah ma fu ala Allah wiirato huwal awwal wana wal akhir to ko baqa wonno wiide Allah ma gas ala kala de neddo fibeni Allah kadi gasal dum don kadi ko kefanaga wal iftiqaru udda en biiru to kan wal ghinal mutlaq am wana ghinal mutlaq ina waddi fibande neddo Allah ko galo jondi nido e hore mudum hatu jinaade e god joni sa fibani neddo Allah ina hatu jini e dewal mangal hasu ko dewal mata abi Allah ina hatu jini ko kam ka wala Allah ina hatu jini julam wala in Allah ina hatu jini sadakam ala muni ke fara gonka afami wal iftiqar e hatu jinde de fibande dum Allah udda dum kadi limtame wa annu mathala wa khulfuhu li khalqihi bila misal wana ko non biiru den to jono wan yu masala sa wi Allah anandi ni dum e neddo e tagore wala etti tagore kadi anandi ni dum e Allah foko kuf wan yu masala kadi wa nafyu alwahda awani wana en biino kadi cagal dum ha wa wahdatu adh-dhat wa wahdatu adh-dhat wanda Allah ko goto e dhati mudum sa wi joni kadi Allah wana goto e dhati mudum ardi wuta niimo gotal e zadingal dum le kadi ko kefarada ajzul holko mbino de hen udra wana en bin Allah ko katan sa wi ak su katan do holdu udra wana aj wana ko ronkere sa wi Allah wawa u do woni hen bere kungul hi Allah gayni way warde ngelo ko wawa ajin la hawla wala quwwata illa billah adum hol bina ut afal ta sa ji ja jom no ku to ido kungul ne beddo jomen islam ko kanyum ko pijirta dum do hol bini adana no kungul tan ni ganduda ha kar yodi e lemu yumum tagi man do yuma wati tagi tagar kay ko Allah famal fam wadde sa wadi hay su goni ran ay abeddi mo islam ma sab ko ajzu afamal famal dum wadi ajzu ko non kadi karahatun
en bi Allah kanyu ko muyo ha ko fa'alu lima yurid jono bado kala ko haaji on force ta sa wi Allah won ko wadata ko min force mo ha wodi dum ha so wana dum haaja da am de Allah wadata dum do yi avami avamal vama dum wodi karahatun wiida Allah ina force ne o jahlu en bina Allah kadi ilmu ina wodani Allah gandal sa wi Allah kadi ko maji on mu'tazil en biirani avami wanda Allah en andi tagore de fof kono o andi da tagore de fof wanda Allah en andi kanko tagi himbe be fof kono ko baba adam ga jibinno haado be bi Allah anda do be bi ina way dum do no mécanicien wiena andi auto fof kono hono fodi visuuji wala hono fodi filuuji ngoni e der auto be bi joomu anda afan fimande Allah non wonko majji e tagore de wonko majji e gonal gal wonko majji e godal gal dum ne kadi ko kefara gal to bangi aqida ahli sunnati wal jamaa mafhum dum wadi o wi wa jahlul wa mamat e bino kadi Allah hayyun ko gur wadde fibde Allah ko mayo o dum don ne kadi kanyum ne ko kefaraga wa samamu e pargul e bino Allah kadi ko nano wana sa fibani Allah kadi ko pat boda hala dum mi nyumbo hada Allah nandi afami wala kale 16 hada o nandi e dum so fibi dum do ko kefa wa bakamu wala Allah ko mum halata afami aban e gumdam suma suma do ga jimul timma avale woni mumdam sabu mumbugol sumato ina nase samabo ngo ha jimol timmotal on bami ay dido sappo e tati kanyum woni jiddu woni contre woni aksu dido sappo e tati baddidi di sappo e tati diya woni baddani di fibde Allah tabaaraku ta'ala sappo e tati dido woni karmudi fibde Allah tabaaraku ta'ala bami non ko wite aqida ko ha asalta juz'an min al aqida non ko wite aqida ahli sunnati wal jamaa moji اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه